Gacheram 690. Ayan odo katiri. Anga wala no lidi go mi fudal to na mi sukira ga. You don't anje lido. No. An to ra mi joie utiliser mo mena Hollumni. La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa télécharger application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen Ande mi do wali la dende mi jo hebani poftino Ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga so inara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito de Maria kafundu kanye alami salaki kono mi wawaru kudema ko gelo fodani se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodani it go la chadele gardu di mum gurni maka fotani wi dole fima ta waitani gili pidima to ke gili kadi kirodana de Maria filito de Maria kafundu kanye Maria filito Maria kafundu kanye Maria mais koye men tan heddi ha nangue rythme nangude non et puis il n'y a pas de souci en jalta ren c'est tout ce qui compte et d'ailleurs min ne parle pas de boulot dimanche c'est dimanche hay hakkilma ko week-end faut yimbe kallu non et d'accord demain voilà à partir de 22h parce que demain on monte il y a pas de problème mais là je veux que tu me parles hakkilma an et ça demain I don't know min holkam famani et puis an non tu me l'as fait à l'envers quoi parce que an imagine ti min mi mbaɗi tout ce qu'il faut mi présenter tout ça mais an jeki sa ran mi mar cotte boyo et puis on goura de depuis l'enfance arandi broma on côté arandi affaire ko tafta mais en parlant d'elle aussi concours machallah quoi jure mom ni machallah te plaît beaucoup et puis si femme de non boy machallah après tout ko rewbe quoi ouais parce que on est bien placé en fait non c'est ça parce que peu importe no way wad antan way nadde hakkil mo aussi peu nam surtout adon sadira ko yayi debbo so di mam hankadi presque ta kalko jidda ay mako way hebde mais il faut toujours être le côté non c'est ça pularima gadi do mi sudi nibbe kany way wiide mi aran jall min adima yide man mi adima wuddo lo parce que là min comme 100% you know non c'est normal parce que mais quand même il faut ngadam ro to boss en fait mais Jordan ni rek ngadam ro watana c'est stage tout pourtant la fois passé en calme mais on a une show mais il faut essayer de convaincre de mettre tout quoi en tout cas min ala faut comme ça mo walla me fait ouais mais est-ce que c'est une bonne idée non c'est une bonne idée c'est une bonne idée imagine mes parents parce que dio wara temps pertara bolo ko konkaran dio wera donc so ari woni don aussi
non le problème c'est pas ça le problème c'est pas wadde kanko yidi ko ala même hésite wadde kanko wala tam mais le problème c'est mes parents Vieux assez convaincu. non vieux famra hakkilo ko guddu Chadde ko to wonno do don nangi non non kanko o famra là il veut contrôler ma vie genre to pour me décider pour wadde mon il veut toujours décider à ma place je ne comprends pas donc c'est pour ça histoire accu ni rek min buri min mo gidde ci kat amal ti ci affaire bot ni woti en comme quand jogde la maman jogde mom link essayer convaincre de la maman convaincre am mais aran min mo gal vieux no wuli hore quoi et donc c'est ça parce que ni même conseil mo jol mo karam di on dirait ko pencha la ni quoi parce que femme non tu vas encaisser encaisser ouais encaisser quoi aussi mais bon ken yalto ba tranquille ouais il faut y bat out John but out ya prépare non ko vite fait comme ça mi sort deuxième work après voilà tranquille voilà non casque hein ya sugar mo sa bi non ça va cette fois c'est normal hein sugar mo Alami salaki kono mi wawaru kudema ko geno fodan se fanteno bagal kondiam iftota ko so geno fodan it go la chadele Kala itu. Agam kana yaram bakal mangkul bendu. Kach. An kam an mi anda ko hunu ko jogida mi anda ko hollum an kam mara santi taw yimbe santirat ko. An ganda Allah hoore ma on bakal mangkul bendu he go wa fam ga o bone ga mo sagina nimdo. Min ga mi ronko ga ngana da hoore ma hay nyamde ga yimbe pi khalsam ha tim nyamine bone bone. Selan hulal. Subhanallah. Anu kun arkirtik an kirtikta tun mo gaidar Allah hen dumo wayi wat Maria wori yara masalo do ga mina rindinta ka me Allah de afami so wadi tan video wadi so wadan tan video waday gesi afami te wona min tan hal dum ga wana non gon parti gani ñox an kam gon taram ko masul hun so fewan tan wi fewa gesi o wi dar masalo do ga ko kam wona wadi Allah de an kam saari tudu ko batta min fita commentaire ni macarande en yontama wala dum ko halnam shitari ko fi ay siya hada xewan itmare won ko ciaga yi dem tuji halti ko kala on se kone ene gandundi ko jidada gidan namdo man ko kala ko dum ko hani Abuya. Hola, Sel. Ça va bien? Ça va, Sel? Bien. Alhamdulillah, ça va? Machallah. Sel? Ça va? Alhamdulillah, ça va? Sel. Ça va bien. Gardudi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waitati gilli pidima to ke gilli kadi Kadi andi tifu wala. bon abu tega ro ko bedo nat Wala? na bedo D'abord. eh Tout boss. Hey, à partir d'aujourd'hui, ay bedo za nanu bido Wala? anan mi mam bedo war nanu bido sey jamma ay boyto do be war nanu bido dum jogi mbaraga Oh, no. Bon jambone. Jambone. Tout boss na to. arande nyande na nyaltuda do ne gande de arande anda ko do jaltida wala ko les mine amune tafan do sanmade gasane de ngar koy atum to gala ken soga parce que mi sukunya barko wajbur faale hol god
cikanum ko min tan amara yan ñene ko ɓeydin kam hoode ñene o wi tan komo ñanan ana yan malli ɗo mallanno kam ɗi komin o haaldanno min ɗum kay concentrate ga ɗum ɓeydin yidde kam hoode ga sela ɗum ko jam amin gartumde on jour hay faɗɗade o faɗɗi faɗɗay ko faɗɗi kini so hen mbimami o ɗetti o hasi o huɗi mbimam kala ko haalani andi o yejjit ala ko heddi ala ko resi e leede konko kam o miija kam jogii ɓiɗɗo debbo ɓe mbima neɗɗo ko wawi wadde fof ma arte hay teppere muɗum a faami min ɗon ɗon bettani kam a faami min kam o mi anda fof no sifiri yimɓe wallahi sino wona ko an ƴewmi mbiɗa ittanma gueɗal an e Amadou wallahi mo nananno ko boni par ce que wonko ƴewmi so wonano sababu ma min kam aɗa andi hunde kam waɗake poos aduna ko masala ha ses tan adara heppantaki ko woni yes daɗani yitere oye journée jim guiɗamaɗe ƴewirtami muni mino sondi kam ɗi sa sondi kam ka ɗum ɓoɗo Garɗon gattoɗo surprise man voilà. ayde même hala ɗum mbiya on Voilà, an ko kallaɗo pat ɓe ni dem ɗo so ala mais huccitem kala ko waɗa ko Monsieur Bede. Monsieur Bede. Ora. Marre pas. Ma tuk. Ma bara tuk. Ma maro. Monsieur oui. Ha ko jidda halle ko arkidimi. Oui, Do, Ronaldo. Mi. Lena. Bara tuk. Ok, sabu. Mais an holo courage joƴa tawde min nder bureau ngara nata tawa hongan aɗa haalna ɗum ɗo affaire uji ok ala probléme mineni haalma donc aɗa hollu route place on affaire après mo nokku ɗum mine mademoiselle ba route placement mam rewi ɗum mo ya route placement et puis hoto natti bureau tawa hongani yow ko mbaɗɗa ko mi haalama an oɗo place sa wonno ɗum mérite walla wonno sa hokkuno e gofo place muɗum hay goto wattade wonde no même pas min ɗum ɗo musi kam ha safalaɓe an comment minma eɗen gommi ɗo hen comment aɗa yaha ladde ɗum ɗoji ma haw o mi anda ga holto ummiga alo wawa te horam de ga ɗum musga te entreprise amin e alors ala mbiyata comme de consigne mais sa yiɗi ɗum a wattat finde subaha ndawami rokkuma place o joɗa avec ma comme ça malla kam yerta min hay sinno komi dawani hemmiɗo mbiɗa jooɗi mais aɗa foti aɗa foti andine place maɓɓe kamne garmi ɗo sécuritaire ma oɗo manda ko borduɗo ema manda holɗum wona koye ɓiijim woni hullude ko ganduɗa hoore ma min komi famta he wona question mbiɗa hira min ɗene kadi mi ala hen ɓiiji kam ko ɓiiñade seeɗa mi yana ay non ça se passe entre vous les meufs alors on dit affaire détail ɗi mais yo ay probléme moment walla on n'est pas vraiment envie de ça alors ɗum jini wadde mbimi andinde place maɓɓe han kewkam ɗingam noddunam ɓe on n'a pas besoin de ça on règle des affaires fois après ok voilà min dal haali kala non ko bari te ana andi somi haali kongolam ko gofi wonta laabireji ala problème anen kere an ayiyat ɗum hana mi yi kay men te non ɗum ko haydara ɗum ko juste koye entreprise o woni et puis ça replace tout parfois ne way noon secrétaire teyani ma hawmo gardo ko hawmo hollum teyani haale wawa o neɗɗo waɗu ɗum on garta ɗo ha naɗum gratuit mbaɗa addo tan naɗum ko kanko consulta ɗum parfois ni fumo an Ousmane décroche nani seulement ko nangonde ki liggeyo voilà enfin allo Ousou c'est comment bon tranquille tawmi bureau am joni joguima ɗo surprise goto surprise de kam ouais joni sur Jean-Michel ok joni mais surprise o mo kanko on hende min moom son kala yimɓe kam kanno c'est mon frère t'inquiète mais voilà ça c'est bon on dal gërëm mbot ɗum hadi plaza quoi ça c'est chouette subhanallah dossier wonɗo
Ah, est-ce que o salminani kam ni donc min mi nati yeede Mani salminaga wadde kala fadde sabbi man mawdo man do joni min jetti be mi warande ko warande be mo tandoro ne dumo est ce que wana bistimro dumo ah secrétaire o nani min so mi haali he mi biya Gole chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fina wimata waytani ande bote soda iwole be suma e nder dewle ɓiɓɓe ma belete skoda andebo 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 e nder dewle ɓiɓɓe ma belete skoda alhamdulillah rabbil alamin allah yetti jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wonde min juddu jeeri adunani yejjide gandam ndeysaan kanko ronata tiiɗani ɗum ko yimmiraɗe non allahu akbar eski nde yewende mande allah jogoɗo ikkandemi ɗum eski nene jam waay a waale jam machallah alhamdulillah mawɗum alhamdulillahi ɗo ɓollu waay ko mawɗum handar ñantiɗi mbiɗa ñaanti kay komi koltuɗo kolɗo cuɗiɗo ɓoliɗo nene mbeɗen dawa yo jam ñalla en amin mariam na argay ngari jangen pular ko demgal men bitten binden ganningal men ɗisan fuuta kala nde ciftomi fuuta il faut mi siftor ɗiɗo jimɗi nden nde min jangganno pular nde ndesan jangen pular ko ngal woni ngal meɗen so ngal jillitimo feñat neddago men garɗen wurtinde pine men e conce men muñale nedi yo won yadiɓe men pillitale cusal yo won joɓari men ñeñale nimbaku yo won yadiɓe men ngare jangen pular ko demgal men bitten binden ganningal men ɗisa nganden pular ko ngal woni ngal meɗen so ngal ƴellitimo feñat neɗɗagu men daraɗen wurtinde fini men e conci men muñale nedi yo won yadiɓe men pelitale cusal yo won joɓari men jiɗiɗam Madi kalimati e ɗum kadi hannde ɗum jotto mariam so koyngal leelani ɓuri ko leela ko jam tan noddirmami no foti duuɓi ndeseɗa e oɗo galle gila nden ha hannde mi yani taniraɓe a addanani mo mbeelu min hannde gurdamam holko pagganimi ɗum ɗo holmo dañanmi ndiɗo cuɗani ñaaguimi allah ko tanam en donami ha tengti e afam o hono amadam taw ɓinguel mum fijoɗo e galle he janggo e jaam somi maayi taw ene jogui ko dardatami kadi taw ummi koye heñeram kono an mi ƴeewi mi ƴewtidima yonti keɗen kalda gonga nde tawno pular wima wumɓe so mbaɗi dandu gasɓe kewat hoɓe hande noon en kaldat gonga sa fini kadal ɓorni paɗon ma sa dawi gila salatu gartata ɗo pecce jamma ɗum fo ene jeeya ko addanma wasde jibinde an ɗam ɗo gurdam hamadi nene ko mbiyatmami ñam fof ko tan mi hande sino ko sagam
jimnan ma ha heew ɓeeno pooɗo koyɗe ɓeeno pooɗo juuɗe mais wona sagam te yidde mi liggey haɗata kam jibinde sino hannde ko sagam jimnan ma ha heew mi famma mi fawre am min hannde holko gurdam am firti mboɗo mi ɗo jooɗi amadam a majjani giƴumen ɓe fof jibini te amadam kala nde yalte boowal fottan ko ɓiɓɓe giƴumen kala nde ne dawa ma yi ɓiɓɓe giƴumen a sikki ɗum musani e ɓernde oɗo sagata miɗa andi noon ko hanma yidde jibinde ko oɗo liggey ko oɗo entreprise mo jogiɗa ko oɗo salon mo jogiɗa andu noon kala ko debbo yooɗi kala ko debbo yonta kala ko debbo jogi sa waɗani sa wombani ɓiɗɗo aɗa andi ko firti ɗum aɗa andi ne waɗi otoji bombudi ponoji aɗa andi otoji fof ko kamɓe paɗi kadi debbo so tawi a wombani a ala ɓiɗɗo haydara jarani e gurdam maɗa aɗa ko jinmi andindema wattu haqqille e hoorema ganda min mi jooɗotako ɗo e oɗo galle tanam jooɗaki saram ene yewtami tanam jooɗaki saram mbiɗa hokka ɗum mbuuɗu walla mbiɗa hokka ɗum buɗɗiɗi te so ɗum ɓenni ƴewto hoorema ƴewtoɗa gonka ma ƴewtoɗa gurdam ma beele ɗum ene weeli beele ɗum ene yooɗi aɗa woni e galle an nafata tan ko dawde aɗa jippo pecce jamma an hay leeso mboɗo andi a toppitaki ɗum amadam ɓiɗɗo fuutanke ala ko wawi wonde sona ɓiɗɗo fuutanke nde tawno ko toon jeeyeɗen fuuta men e kumbandi tooro men e belleldi te ndemani fooli jiggadi min ɗum tagi min komi fuutanke tan to mbawi yaade kala mbawɗa nawde fuutanke tan gonami neɗɗo woto fayti ummino nde tawno ina wiye sa ronki andude ɗo paaɗa rutta to gumminɗa min ɗum tagi mbiɗa ko ɗon no welan ɗum tagi e kala e saaha mbiɗa wima yo kala ko jiɗɗa yo taw mboɗo hattani min mbeɗa andi so mimi ɗon ma yaltu ngari janggen pular ko demgal men bitten binden ganningal men ganden pular ko ngal woni ngal meɗen so ngal jellitima feeñat neddagu men yiɗana miijot ha ɓurti kadi pellitale cusal yo won yadiɓe men ñeñale nunɗal yo won jogitare men wallahi mi yiɗi ha ko weeli weltan fuutu koko weeli tan kulen Allah duttoɗen e fuutu men hanki oto jejjiten ɗum de pour wonde lamɗo ko mbaɗanɗa kam ko fof ɗiɗo galleji joni mboɗo wawno wiide mbeɗa fayita holi min kono mi jaɓata min fof e nemade e wurde gurdam belɗam kala so gonɗa aɗa changement galle ma ɗum tan tan waccide ko min ko mati yani ɗo min ko amin inchallah ko yiɗa ko inchallah dañete ko min ɓuuri surtout ngol ɗo jimol no jimman ndeysaan en siftirnam ɗo ko yimɓe aɗa andi mbeɗa andi ɓe mbima ko ñeeñal e nurɗal yo won yaadiɓe men ɗum ɗo ɓernam nde fof ko ɓernam nde fof waddem deɗɗi acci wadde mbeɗen natto e nder ndeysaan machallah nde tawno joom gallam o mboɗo yiɗimo omo yiɗi kam kala kono dillinam e kala kono weltinam mboɗo andi ngol ɗo jimol mi andu ɗum saabu ngol min jimani ɗum ko nden milayta demiral nene ko ardi fof mbe hersuma te mbe hersuma ha yeeso Allah hande ka jinnaɗo ha timmi ay ɗiɗo liggeyaji mo kalta ɗiɗo entreprise uji mo kalta sino ko sagam hande kala ndawmi yatato ko ɓiyam wondeyam min to min somi ronki to ɓiyam min no waylomtade kono ko fawre Allah wona leeso lelango fof ɓiɗɗo jibinte hen aɗa min tawi ka najore tawi ka iljibril mina naññaragam ƴewam no feewi ƴewa min hande wonko woni e nder reedu ko wona yire lacciri
mboɗo wuuri hannde gurdam nder gurdam bojji mboɗo woya woyinimi ko an mboɗo sikkuno mbiɗo daña belemma mami wuuri e belemma kono gila ñallal ngal Allah natɗa e oɗo galle gila ñandagal Allah gonduɗa e amadam haydara mi yiyani kono weltina ɓerdam nde min mi tuuyaka ñamde mi muuyaka ko muuyetimi fof ni timmi kono min mi ronka dañde mbeelu ngu ganduɗa ummi koye amadam ƴewta gueɗe maɗi en feewi ganda so tawi a tinnaki e hoore ma ñande fof no pinɗama yiiɗo galle o ko mettuma minani kam jogonna dawde mi heeti mbeɗen nder mbimi sa yiɗi mbasa dawde ɗum ko haajuma ɗum ko haajuma min tan koto oɗo galle nayi noon koɗi keewi fof ɗi gañani hoɗe mboɗo wondi ɗo e amadou mboɗo wondi ɗo e maymuna ala ko mankirimi kono mboɗo yinno dañde tanaga kono noon fof mi ɗale jungo Allah oɗo debbo mo gandanɗa hoore ma mi anda toon nani amadou min hay mi maayi ɓuymi mi wuura hande ko ngakkami e gurdam makko ko woni heewi mi anda ko jogotono fijjude ɗum est ce que Allah Ande mi do wali la dende Njo hebani poftinoɗo Ande bernde hiri la dende Bernde hulani hirdi ko e beltino Kodo kanga Soinara wainotako Kodo kewdo dole Dillini ande burima dole Fima tawa hoitati Gili pidima toke gili kadi kirodana de